Bandiraɓe établissement galle golle addani en kafe galle poobar debbo kaani debbo kafe galle ko kafe caytaɗe labde belɗe yarde kadi ina hoyi e ɓernde poobar debbo ina safi e barme te ala hay rewam gootam kaani debbo ina wele ndefu te ina ferna ɓernde e bandiraɓe son jiɗi heɓde galle golle bismilla mon adresse ko goto Pikine Icotaf ɗo e Texaco galle golle galle weli ko defara hande an kumtari ay sani wona an kaden bawo yoro kali badda saba badda tambe arsil alhamdulillah jam walde jam tan alhamdulillah baddon tambe wona wadi départ wadan départ korka almin kay mi dawri korka dawri ko ni kay mi dawri wona ma yetti ndum de Allah lamdo jabi so Allah jabi adan baba yaro korka ko gene Allah ko lewru promotion parce que Allah wi korka kanko yobanata dum hoore makko gongo tiki wona gongo hande so neddo fini findi korka hori ha kigide kala nde tejja ma Allah beydene baraji dum ko go te diri kala ko mbadonoda go sa wadi dum go Allah kanyum warata ko sakko ay korko ko baraji tan machallah adan kay mi dawra nan ene baba yaro an wi ko promotion ngona an wi ko lewru promotion ay promotion won non ki kanon mbada affaire andene kaledo yittina dum parce que rawane dongono da ara defa mbaka luuji ara yitsodo buru ara dimina ko way non kono hikka kam nganu kam a feliti kam to kurir no tan musanno wona reedu barana ma ka tapet wona dum bo ka tapet famata kono ara andi korka kadi wona tan nyaman mi yarani mburu hore demgal ma e koyngal ma e gite ma e noppi ma fu hora te an problème ma saaji ni mi yano habbiyo mi yaltina kalidu gallam saaji mi bendam sekano habbu mi yaltina kalidu galle ko ma ay sara nangara hen kanko wiyennomi no woppu mo e ko jeunesse kono an kalidu problème ma ko femme baba yaro nan aɗa yiiɗi femme aɗa yiiɗi dokan hay fot añan jekko kono no mbaɗa hen ni c'est toro ɓe rentré sorti bo soir les boy rentré sorti gonga ni ka gorko ka jeunesse kono noon so lewru gorko ari goppa geluji goppa kadi ko fati rewɓe debbo wasa arde doyede ha lewru gorko bende kam ka doha noru kono goppa ɗum kam baba yaro aɗa neɗɗo kadi wona wondi debbo tan wonko woni hakkude mabɓe min mboɗo heewi sehilaɓe rewɓe an aɗa andi ɗum hay legal ngal somi yalti ko kaalidu ko ɗum tan an wona heydal ala mi jabani sehilagal debbo e gorko jeunesse sehilagal jeunesse kaldu hallam gorko hikka kam sibbo Allah tan oto nan dode inchallah downo men nan debbo de inchallah sa yida tan min ngara pele wona dombru e hullu basa wonde domre unnu nende ala tiade wat feere tinnuda non no feewi dono mi tan mi yottinol me jam ko ka hegi ala dum kay ala do sa felliti tan kay mi felliti kay wela non inshallah e den mojjat mi felliti sa fellitan tan mojjata inshallah nyalle teddin becce ma non inshallah korko welani nende teddin becce ma de kaldi
korko welani surtout geluji affaire caga yagal o wabburum ha korko ben fudduɗo ardude caga yagal ma o wona Aïssa o jogorani de o kura suko ɗum ɗon fof yawti mi arno hande pour jewten ma ko jam tan wallahi jam ɓolo jam wona jam saabu hakkude mama hande en gona yimɓe ɗiɗo ko en neɗɗo goto temi yi hakkude mane e joom gallam ko onon jiide hande yumma e baaba miɗa wawi wiide donc ko ɗum hande addimi ɗo ɗe balɗe miɗa jaaki no fewi wadde ɗum ɗo yero o wi ko addoyat Samba o wi addoyat Samba o ara ɗo pour lewru korko ndu te haɗa andi babam ni no wayi e Samba soko sañino o immota ko ɗon hay faaga mi haali dow mi haali ñalo ɗum adda probléme hakkude mo ɗum adda caɗele joni noon somi sañino an hoorema kaldama tampini kam subaka tampini kam kikire te ka korka mi haali hami tampi mi wimbo woppumbo o jooɗo toon yo jooɗo Fuuta soko korka ka yawti o addoyi ɗum min miɗa anndi ni no gurdirmi makko e korka ka soko Sambane ari ɗum ɓurot mus miɗa yiɗi kalda makko carrément ɓe essa ko kalda fof nani ɗum yero kam ko kalda hen ko min gona yimɓe ɗiɗo konko mawni kam min gandodiri no feewi kono min nanani mi Samba no wayndi Fuuta ni so woni no sagam goppamo ara ndaxte Samba no wayni Fuuta bari mi nana ɗum te gaddamo Dakar ɗo ɗum woni avantage ma avantage gorko ma avantage bamma ɗum ko haalaji añɓe tan ɗum ko haalaji añɓe tan rimbiraji sa ayno mamiɗaɗo nehirta ni jinnaɗo wona noon nehirta anini so woni noon sagam goppamo ara so ari babiraɗo watta moto golɗo ɗum ɗo negol so wona ɗum ɗo ɗum ɗon sirante kono no jiɗɗa waɗi ɗo ɗum ni wona noon ɗum ɗon jarani waddude e makko taka saka ɗum ɗon konko woni joom galle ma ko wima ka fodde wadde ɗum ndax min ka sehilam mi haltama ko wawa wonte mi jiɗi ganda ho on wadde e makko yowkumo adda mo tako ɓiyu ɗum foti addudemo e sara makko konko nawnomo Fuuta ha weli mo o yetti o warta Dakar wuppumo ara Dakar ɗum tan gandumi hen wuppumo ara ala probléme hande noon ay min mi foɗodirta e ma kon gasi sabu min woni an woni min ala woto probléme somi yeehi mami noddu baba soko waɗi ɗum o nana ɗum e oreraji he ara ou bien ɓe gonda ɓe gara ala woto probléme amin min kam mi foɗodirtama haydara ha ko heddi ko mami addanmo sukar korka ma an woni siram kat hande noon eyyi hande mbimami komin tottatama sukar gorko ma ala min gelwimano ala anne chéri ala darame ala oto waɗam ni wawi mbimi darame mi ala har sadde ay way ko waɗam ni annen ay ko ɗum ɗo ko an ceewi ɗum annene an ko min fotma tottude anne chéri mbimami ɗum ɗo ko an ceewi an min sawarma probléme o sa dañuno mbaɗa andi ka tottowo am ɗum ɗon ko an ceewi wallahi ɓeɗo sax ala ana wi noon ga heewan noon ɗum kay heewi billahi heewani wallahi heewi an ceewi lay ko an ceewi Aïssa an ceewi ka wonan ɗo kam ɗum bonnani ɗum wona vraiment mi weltima wona hetta mais yo ko muñanda kam ko hanno weli kam ko muñanda yoro sow ko hanno weli kam yo Allah jam Allah okku en kaw kumto fotiji gona ɗo haɗa hir yeeso ma ngo rek mbeɗaɗa moins 20 minutes dara mi wulde ndiyam da jooɗo an o ka keɗude heegi tan jari wadde ni yeeso ma ngo fiɓa ha tiir joni fota 20 minutes donc heddi hen a yimmaymo oto fonto oto fontomi ça fait longtemps mi wima Samba yo ar do en gueleg nen ha joni aɗa wiyama Samba min nanani mbiya kam nane lawol min nanani mbiya kam nane oto min nanani haalna kam haala Samba hay dara ara hankino hankadi yoni fee Samba mimi yo ar kaw mi noddi babam
mi haaldi makko téléphone mi wimo yo kurko o ara waya ayi fuɗɗino woya ha donkumi andu bom ko kaldanmi makko ni woppumo ɗon o bonnanani en ɗo haydara gonen e jammen gaccabo toon haɗandi ko gowodirɗo makko ko konko nimo kila sukako ha joni pour sertina ɗumen kadi c'est pas facile du tout weɓata e funtodirata makko tan mbaɗa seese wona min sikka bamma yawandimi ko an yawimi an ko an yawimi bamma jibinani Samba ko an o jibini so yiɗi mo nehi yo arane an yo arane o nawma Fouta kono Samba ko bingilam ko min jibini ɗum ɗoyenna e ɗuholal ngol anani joni arani ko kalɗan me makko hankkadi fere woni yo won dow terrasse mi natti wawde haalaka ham natti wawde supportude ɗum Samba joɗotomi e galle he yimɓe ne noddomi gila Fouta an bingel ma ngel ni way ñamata yarata ete koye lewru korko min goni mboɗo yiɗi nehdemo e diine mboɗo yiɗi nehdemo e l'islam omo hoora omo juura omo waɗa ko gueɗel Allah gueɗe kala ko Allah yiiɗi taade noon an so bamma adani min yahantumo te somi yeehi ha Fouta mi tawi miɗon welata min e makko aɗa andi ko jinmi yo addu bingelam ngel ko needitaniraro tan aɗandi no woyi makko no huñɗi makko ha wona no feewi needitaniragel ono boni sukalel ngel boni yimɓe ɓe fof kala to jooɗimi yimɓeɓe haala Samba tan ɓe kalanami aɗa andi ko jinmi yo addanami Samba de aɗa andi ko jinmi wimo yo Samba ara eyyi mum nabbi ki heedide ni eyyi on hoto mbaɗa holto mbaɗi min bendam de ko heewi eyyi jooɗa ha kumtoɗa ha bara jooɗoyama mi waɗa arsone ko eyyi kaw